Sa Diawo o wi haray ɓe salmini julɓe Bente Misside e belten Gabon ko woni ɗo ko kanko Alaji Moussa o wi ɗo heewata ko maake ɗo buyi ɗo haray ko jokkere en ɗan ɗum ko jenno ceerno men ɓe ɓeydana julɓe ɓen ka fiiɗina mum kan ko andintinnugol tum sabu ɗo ɓenten ɗo ko almuɓe tum won ɗo aray enen bolonda saare ko won ɗo ko fof yaafo ɗen hetto ɗen maakuuji saykuji men ɓen koɓe makata en ɗo ko jomira e motoji ɗin ha e ko dillata kon fof e téléphone ji ɗin mo ɓe acci ɗum ɗon inno yewtere ceernede nde ga ha ɗum timma ɗum noon gila ɗo ha ka suddiɓe fof ko ɗum woni ko nafata en ko teddugal jarga saare on ha e mawɓe saare ɓen e almamen fof ceerno men ceerno Ibrahima Ba to Benten Gabon ɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno yaafo ha ɓe maaki e sayku men ɓe yo yaafo sabu ko haɗa ɓe maaki ceerno en yo yaafo sabu koko haɗa almuuɗo ɓe maaki almuuɗo ɓanta konngol mum ɓanta konngol mum sifaɓe dow ɓeɗo khalifaɓe e sifa dow ɓeɗo khalifaɓe no anda no hawni haray ɗum ko hunde hawnide kono noon ala e sago so neɗɗo weltike so tawi tan neɗɗo kam o weltima o hollira weltare ma wooda ko o holliri e weltare ko o welti ko so falji tan so tawi tum woodi ko o falji ɓe guelo kamɓe ɓeɗo kan haray ɓe andi ko weltiɗo ni haalude ko weltiɗo woni e haalude neɗɗan kagal no woɗɗimo ɗon neɗɗan kagal ene woɗɗimo ɗon ma andude ko o haalata kon ko weltare tan woni o haalide pelo ceerno ngo ɗo kamɓe pelo ceerno en ɗo koyngal maɓɓe ɗo e nokkure Benten Gabon ha e tundu ndu fofof ɗo e mana anduɓe ɓe ɓe no yettirɗum Allah ɗum eɓe yettiri ɗum Allah inchallah ɓe andaɓe noon kam yo Allah andinɓe yo Allah andin ɓen kadi si ɓe andata kadi le so tawi kadi Allah ñawani yoɓe andu torɗen Allah wata Allah waɗu ngaygu e maɓɓe wata Allah waɗu ngaygu hara ko sabu ngaygu ɗum haɗi ɓe andude ene bonna leydi ɗum ene bonna leydi ene bonna tundu ene bonna diwan ene bonna laamu tawatinaka honto heɓa tawatinaka dey ko ɗum ko heɓi ɗon ko holto ɗum heeɓi mamaji amen ɗin wiime mamaji maɓɓe ɗin woodi ko sifaniɓe fi mama ɓeeɗo Seydi Alaji Ali Camu radiyallahu ta'ala anhu ko wasorteɓe ko jokkorteɓe en yetti Allah enen ɗum kamɓe ceerno Bourahima en ɓe maaki kamɓe dey ko mamaji maɓɓe ɗin sifaninoɓe kon ɗum eɓe yettiri ɗum Allah ɓay en yiɗiɗe maɓɓe ɓay ɗum Allah newni ɗum ko haaleteno ɓe meeɗa miijade ɓe meeɗa yiide ha Allah newnima hande ɓe yi Madina ha hewtiga maɓɓe ɗo Madina Gounass iwi Madina ari ha ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ceerno waɗu du'a ceerno on kay waɗi du'a bende jeɗen ko ɗe tati Benten Gabon woni nde ɗo Benten Misside to Benten mawde nden no wonno mawde yeeso to ɗe fof tati ɗeɗo Benteji tati fof kañum hawti nene ko kamɓe hawti nene kañum hawti baba si Allah jaɓi inchallahu si Allah haaji si ceerno artoyi ɗo so tawi wodoyi Allah addana yenne weende e gurdam e cellal ha ceerno artoyɗo lawol gongol si Allah haaji so tawi Allah newni ene wawi faɗude kanko o ɗo ceerno Ibrahima woni mo wawi faɗude taw woni ko ma goto heɓa so tawi woni ko ma goto heɓa ɓen ɗin Benteji tan wawa heɓude sabu fof ko hunde wotere sabu ko fof ko hunde wotere fof ko hunde wotere fof dey ko hunde wotere ko miside wotere wonno meɗen andi moɓɓe rendi hen barki waɗi ha fof heeɓi misidaji tati hande fof ko hunde wotere kamɓe ko fof ko hunde wotere noon woɓɓe ne jooɗi ɗo woɓɓe ene jooɗi ɗo délégation arno hanki jemma ceerno famira noon ceerno gellotoɗon noon famira noon ono ceerno ɓi ceerno Mahamoudou o ceerno Oumar
ceerno du'ano ceeden ceerno yen du'ano gure ɗe du'ano men kawral du'ano ɗon hen men kawral o du'ano men kawral o du'ano ɗon men kawral ɗece e tati ɗeɗo gure tati eko wona ɗe eko wona ɗe kono ko ɗe joofa kono noon ko ɗeɗo woni ko joofa addi ko heddi kon fof yo Allah hawrin ɗe yo Allah hawrin amin yo Allah hawrin ɗe yo Allah hawrin ɗe amin walla men tawa men yahay Daka tawa men yahay Daka mawɗo min yaha Daka min yaha Daka paƴama wondude e dental e kawral e golle moƴƴe ɗum jeeya ko ceerno tora ɗum ceerno ɗum ɗo ene jeeya ko ñaga ɗo min kanko ceerno Ibrahima oɗo komi almudo ko almudo tan jangini mo qur'ana folo jangini mo alqur'ana premier ko baba am ko ɓemmamɓe ceerno Mamadou Niside ha ɓooyi ɓe naɓilan e miñirawo maɓɓe ɓe itti ɓe ɗon ɓe nawiɓe e miñirawo maɓɓe ha ɓooyi ɓe maayi ɓe feƴƴini mi artoy ɓe arti ɗo kanko Ibrahima o arti ɗo e junngo miñirawo maɓɓe kadi kadi mi itta ɗo o itta ɗon mi naɓa Ndar o naɓoya selli ndar to juuɗe ceerno Yousuf e junngo ceerno Yousuf ɗon mi jangi ko ɗon woni ko o jangi fannuji sharia mi jangidi o jangidi miñirawo maɓɓe gooto e miñirawo mon gooto wiyete Alsana Thiam ene wiye Alhassana Thiam kono mo Madina Alaji to woni kono ko Madina Alaji to woni minen jangidi kamɓe jangidi fof ha tafsir Qur'an o ha ijaz minen tottida ñande wotere kamɓe tottida ɗum ɗon ñande wotere kono khalifa amma kono amma wonde khalifa amma o e khasa wona gotum ɗum kam ɓe maaki ɗum wona gotum ɓeɗo ɗo aray ɗo onon ceerno en ɗo ɓe ala frontiére ala onon kadi ala frontiére ko gonga wamma noon ɗayiɗo amma noon so tawi woni neɗɗo on ko ɗayɗo emo ɗaya ɗimo ɗaya ha ɗayre makko bonnamo tawa o tinani o sikka himo tinni ceerno yaafo noon ceerno yaafoɗo nde komi gaddam tijaniya kanko ko gaddamu tijaniya waɗa hen du'a waɗon hen kadi du'a o moɓɓe fof weltike noon e maaki mawɓe woɗɗo wuro ngo fof weltike yaafoɗo ɗo yoni e yaafoɗon assalamu aleykum ceerno wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e maaki ɓe salmini dental fof ɓe yetti en ɓe jaari en nde wonno gila ɓe hewtide o hanki hari hino faadi seeɗa ɓe heɓani haɓodirde e men ko juuti buy kono woodi ko ɓe makani en ka juulirde to joni noon ɓay saare nde fof hawtitiɗo duhiɓe e suddiɓe ceerno en maaki ɓe salmini on fof duhi suddi ceerno men mawɗon to Madina Gounass mo anduɗen on kadi no hiwro en himo duwano en himo wondi e men ko wonden ɗo kanko ceerno on tan himo wasiyo en diina men kan yo en ɓeydu tinnade e maaki hiɓe geli nde ɗo saare men ɗo wono Benten Gabon ɗo onon yimɓe Benten Gabon ko heɓuɗon ko nde weeɓani yon jogii almuɓe yon jogii kadi almuuɗo waawuɗo jon kadi fellitande di l'islamu on hande almuɓe ɓen janguɓe ɓen no heewi kono wakkiliɗo jooɗagol waɗa gurdam mum ɗam fof e janngingol e gollande Allah e maaki ɗum kadi weeɓaani e maaki onon Benten Gabon nde ko Allah rokki on ɗum ɗon gila ɓe seenaaki ɗo gila arnoɓe ɗo rowane ma ɗum e ceeɗu hikka on kamɓen ɗoyɓe hewtidi ton ɓe jantiga pimon o saha ɓeeɗo faami ɗum e moɗon onon Benten Gabon ko ɗum ɓe maaki ɓe yiɗi saare nden yimɓe saare nden gila ɓe anndali on ɓe hewtali kam on nde wonno sifa on wona sifa weeɓuɗo ɗum noon ɓe tinno ɗon ɓe maaki ɓe weltike e koɗugu mum hono jaɓɓugal ngal haa e ko waɗa kon fof ɓe maaki ɓe welti hen buy wona seeɗa e mum
hiɓe yiɗi hitaande fof hara ɓe seeno kamen ɗo ɓe waɗirana en ni ɓe jokka en ɗan e men ɓe jokko en ɗan diina e meɗen e en ɗan tijjaniya e en ɗan almudagal nde wonno enen fof koyen almuɓe cheikhana ahmad tijjani almuɓe enen ceerno cheikh tijjani kala ko ɓe wawi wonde ko kamɓe hawti nene e baaba ko kamɓe hawti nene e baaba ko ɗum waɗi anduɓen hina maaka e maaki ngol ɗo laawo cheikh tijani kala muqaddamu e maggol ardinaɗo e maggol on ko nene baaba on ko cheikh tijani tan woni baaba on jakka ko enen woni hawti nene e baaba ko kanko jibini fof jakka noon si tawi en jokkodiri en ɗan en wallodiri ko enen fof woni ko nafata sabu neɗɗo kala mo jotodirɗa an on anduɗa on jotodiri e andali wooday tun ka o nafoyma a wonat ɗo Madina Gounass a woni ɗo Madina Gounass to jotodiri mo Benteng hara yo jotodirga mo Benteng taw no jogii ɗo o nafatama hara no jogii on ɗon mo Benteng on ko nafatama taw aɗa Madina hara an yo Madina to atinaali ɗum ko jotodiral addata ɗum ko jotodiral ngal addata ɗum noon jotodiral waɗi e maaki joni noon jotodiral waɗi gila e ceeɗu he gila e ceeɗu hikka on gila ko adi ɗum gila ko adi ɗum bal sabu daka kam on mankani sabu daka kam onon yimɓe Benteng gabon on mankani gila ko mawɗo ɗo gila ka mawɓe to ha ɗo ka daka min paƴama ɗo kala ko dental ngal immini wiyon jotodiri e Moussa Diawo en e ceerno Alpha Oumar en e moƴƴuɓe gaaɓe yahoɓe dakaɓen fof yoni seede e maaki ɗum ɗon tun yoniɓe seede oɗon waɗi yoni seede oɗon mbaɗi ɗum ɗon waɗi ɗum yoni seede yon waɗi fof en tijjani yon waɗi enen fof kon tijjaniya ko en dental gotal ko en dental gotal dente ɗiɗi ala e nder tijjaniya ko dental gotal dey basiyo yimɓe ɓe noon ɗum noon hiɗe wasiyo en haadi Allah no rokki on ɗo almudo baaɗo ni ɓayi tun Allah no hokki on onon yimɓe Benteng Gabon almudo waaɗo ni no oɗo way ɗo ni baaɗo ni soobade waaɗo ni tinnade e janngingol e janngingol e fewnugol on e fewnugol on tinna ɗe dey ɗon weeɓaani heɓ andon ɗum ɗon weeɓaali heɓugol jannginon sukaaɓe ɓe jannginon sukaaɓe ɓen jannginon ɓe alqur'ana taw on heñaaki hara on heppaani boylonɓe ɗacconɓe juuɗe ceerno accomɓe fi maɓɓe on fof waɗa ɗum e junngo ceerno on wata keppe wata heppe dey wata keppe wata kaaɓe wata heppe wata haaɓe nafoore nde ko yeeso woni nafoore nden ko yeeso woni inchallahu gila e sukaaɓe rewɓe ɗum noon gila ka sukaaɓe rewɓe to ha e worɓe fof ha e worɓe ɓen fof fof yo janngude fof foti e diine fof foti ka diina goto foti no foti anndude moni fof ene foti en jogaade gandal e mum no juulirta fof no foti anndude no wirdirta gooto e maɓɓe fof suka debbo e suka gorko no foti anndude no wirdorta ene juulirta julduɗi ene salligorte e denndangal ko wayno loongal en ko saria e denndangal no saria yamiri wona loongal en ɗum ɗon fof ene foti anndede ine foti anndede ko waajibuuji sabu koko waɗɗi neɗɗo o anndata neɗɗo on anndata so tawi waɗaani ɗum si tawi a waɗaali ɗum ɗon diina mum sellata diina makko on sellata yeebo on tawa diina kan yeebo taw naamdaaki hara o landaaki taw naamdaaki hara o landaaki teno so a waɗaani ɗum so tawi noon o nayi a waɗoyaali ɗum ɗon wiyaani ala diina ha ɓe maaki ɓe wiyaali gollowo diina on o ala diina dey kono ala diina celluɗo kono noon kan o ala diina selluɗo yi ɗum no yeeba no feewi awa en yii ɗum ɗon noon no yeeba no feewi ɓattuɗen seeremɓe ɓe awa ɗum ɓe maaki en ɓatta seeremɓe ɓen enen mawɓe ɓe enen mawɓe ɓen laamdoɗen nandoɗen kanko ceerno o kadi kanko ceerno on kadi softu wonde batuuji yo softu waggol batuuji o janngina o waɗa runuyonji o janngina mawɓe ɓen rewɓe noon e worɓe rewɓe e worɓe fof geɗe ɓurɗe waɗɗade geɓe ɓurɗe waɗɗade ɗen ko wayno farillaji salligi wono farillaji salligi farillaji julde e farillaji julde e loongal janaba e loongal janaba no foti andinde taw moni fof no andi ɗum ɗon kanko ceerno o andinaɓe hara goto e maɓɓe fof no andi holno
holno laaɓirta sattali so haalni ɗo laawol gotol ɗiɗi tan so haalni on balɗe ɗiɗi tati ɗum on faamay ene jogii geɗe keewɗe goɗɗe ene jogii tan geɗe boyi himmirɗe kono ko ɗeɗo idii taw kono noon ko ɗeɗo e laaɓaɗen taw idii ɗum noon tinnoɗen heen e maaki yo en tinno heen tinnoɗen e jannde nde tinnoɗen e jannde nden tinnoɗen e hakkunde meɗen tinnoɗen kadi hakkunde men wonde neɗɗo gooto wonde kadi neɗɗo gooto eɗen nganndi ko neɗɗo gooto wonɗo eɗen anndi kam eɓe geeli kanko neɗɗo gooto wonɗo kadi ko enɗam goota mon sabu ko enɗam gootan wonɗo ko tinnoɗen enen e ndeer enɗam men heen kono noon tinnoɗen enen on e ndeer enɗam men ɗam taw ko en neɗɗo gooto hara kadi ko en neɗɗo gooto eɗen duwani saare nden e maaki ɓe duwaniga saare nden noon yo Allah uddit yo Allah reen janngoɓe yo Allah addu famamuye janngoɓe ɓen yo Allah addu famamuye joginoɓe sababuji joginoɓe sababuji dillinoɓe sababuji dillinoɓe sababuji ɗin Allah uddit yo Allah uddit ila e yaaɓe ɗanniɓe gila e yaltuɓe ɗaɓɓere e jawdi haa e jooɗiɓe ɗo ha e jooɗiɓe ɗo no ɗaɓɓa jawdi fof ceerno en duwanino yo Allah udditi yanña ɗen ɗo ko famɗani e maaki kadi ko wonɗen ɗo kon fanɗaali fodde ko mbaɗɗen ɗo e dewe men Allah fodde ko waɗa ɗo e dewe Allah ɗen tan ɗum en yoni duwaw e maaki ɗum ɗon tum ene yani duwawu kirjinte yimɓeɓe tan e maaki ɓe hittinta yimɓe ɓen tum yoɓe jaggu lawol cheikhana yo on nangu kadi laawol cheikhana ahmada tidiani kala ko jogi ɗon kala ko jogina barkina wona e defare wona e defaare cheikhana ahmed tijani ceerno men cheikh tidiane radiallahu taala anhu almudo tijjaniyanke almuudo tijjaniyanke taw ko laɓɓinɗo tijjaniya mum ara himo laɓɓini tijjaniya makko e dow tan misal ɓe waɗanen tun yeru hayso ko gesa men wonɗo e maaki hayso ngesa makko wonɗon oɗamo nanggani lawol oɗamo nanggani law cheikh tidiane gon o ɓuuri wawde remde hara ko onon ɓuuri wawde remude ngesa ɓuuri wawde laɓɓinde ɓuuri wawde kadi laɓɓinde ngesa mum kono a tawat gesa tijjaniyanke kono so a ndaaro e ngesa tijjaniyanko e ma ɓurata wadde barke ko man ɗon ɓurta waɗede barki ko sabu cheikhana ahmed tijani ɗum ɗon ko sabu barke cheikh nama tidiane addata ɗum joom nayi kadi ko noon awa jooma nayyi ɗin kadi ko noon joom nayi jon nayyi wirdowo wirdowo wallaawo cheikhana ahmed wonɗo lawol cheikh namada tidiane watti heen emo aska o watti hen himo aska jawdi makko ɗum taw idi ko ɗum ɗon noon idi taw ko nayi o askina ha o laɓɓina o itta jakka ha laaɓa omo wirda laawol makko himo wirda lawol makko allah jaɓi nayi makko ɗi bila tan si Allah jaɓi nayi makko ɗin wilay tun ha ila yawmil qiyama ɗanniɓe ɓe o yiya yaltuɓe men ɓen ɓenne kadi ɓen kadi kala jaaduɗo e laawol ngol kala kadi yaltuɗo o ɗaɓɓere o yaadi e lawol ngol mo wirda toon himo wirda ka o yeehi ɗon ma a yiyoy alhaali makko jiidata e alhaali heddiɓe ma a yiyoy alhaali on ɗon gurdam mum ɗam nandata e gurdam ɓeeɗa heddiɓe wirdaki ɓen ko heewi ko sattirta neɗɗo e maaki ko heewi ko sattirta neɗɗo jaggi laawol cheikhana ahmed so tawi tun o nangi lawol ceerno cheikh tidiane ngol a yiyat wiiɓira ɗum a yiyay ɗum ɗon weeɓira ɗum ɗum ɗo noon koko ɓuri famɗude e maaki ɗum ɗon noon koko ɓuuri famɗude ko allah waɗi e laawol cheikhana ko Allah waɗi teddule wongol e lawol cheikh nama tidiane kon taw jiiɗa hay e dewal ma allah hara ɗum ɗon nanda e dewal ma Allah ngal neɗɗo mo wona tijjaniyanke neɗɗo mo naati tidianiyanke duuɓi sappo duuɓi sappo o jooɗoto e mbo rewa allah o jooɗoto himo rewa Allah baraji makko ɗi baraji makko ɗin taw tijjaniyanke hara tijjaniyanke on kañum waɗa yabere wotere salatu kañum waɗa ñayre wotere salatul fatihi heɓa baraji heɓa baraji ɓuri ko waɗa waɗi duuɓi sappo ɓuri ko oɗa rewno Allah duuɓi sappo kon ɗum ɗon ɓe laawol cheikh tidiane tan ɗum ɗum ɗon ko lawol ceerno cheikh tidiane tum heɓoto ɗum ɗo noon ko wayni moƴƴude e maaki awa ɗum ɗo noon ko wayni moƴƴude sa wiyama ya jaggu ɗum se a wiyama ya a nangu ɗum ala banama rewde a ande wiyaɗo noon ando ala banama reedu moƴƴanama a moƴƴanama kadi ɗum an ganden e maaki ɗum noon ande kala mo jaggano laawol ngol kala mo nanggano e men lawol ngol yo jaggu yo eto o nangga lawol ngol kala jaggunoɗo kala kadi nanngunoɗo debbo e gorko debbo e gorko wata yeebo wota on tigui welsiɗo wata welsindo wota o welsiɗo yo allah wallu men yo Allah wallu noon allah reen yo Allah reen jayi sayyidina musa bijahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallama hanki ko e duwaw tan gonɗen e maaki gila hanki ko e duwawu tum wonɗen ɓerde so ɗuuɓi tan e maaki si ɓerde ɓuuɓi tum jiya ɗo duwaw timmi duwawu haray timmi yo allah wallu yo Allah wallu yo yo allah Allah reen jayi sayyidina musa bijahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallama salli ala sayyidina allahumma salli ala من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين salli
e maaki kumɗo fay kum janngu kumɗo alqur'ana on oɗo de ande ko geɗalde moƴƴo wona sarifagal harana taw ka sarifagal e maaki sarifagal ngal teddini ko ɗon haadi ɗum ɗon kam wiyeede neɗɗo ko sarifu ka teddugal ko ɗon haali kono sarifa hay ɓen kanko e mawnirawo makko on ko sarifaɓe anduɓe noon kadi ɓeɗo ceerno ɗo ene humpiti kadi gandal mumen sabu sarifu hayba himo jotodirno e ceerno basiru jotondiral mawgal ɓe windodira lettere ɗi kala lettere mo windi ceerno basiru kala lettere mo on sarifu hayba windino ceerno basiru ɓuri hewde ko ɓuri hewde ko ko qasida o waɗata lettere o ceerno basiru kadi sono jaabomo ceerno basiru kadi so tawi ne jaabomo ko qasida kadi wattata fof eɗen jogi ɗum ɗum ɗon kamɓe ceerande ɓe jogi ɗum fof kamɓe sarifaɓe dembel wuuri ɓe leydi ndi no manque andude ɓe leydi men ndi ɗo no manque ande ɓe dembel wuuri ɓe to ɓe gimmi toon guila to ɓe immi to koɓe yimɓe tedduɓe Allah waɗi kadi ko ɓe anduɓe ko ha ɓeyden wattude haqqille e maɓɓe anden ɓe ɓeyden andude oɗo fayi ko wonɗo ɗo on ha joni noon kanko ceerno emo andude e maɓɓe ton jotodiral ngal woni e maɓɓe wonɗo Portugal to e kanko ceerno ɗo ɓe geeli on joni kadi ɓe batti yaade Dakar joni kadi ɓe watti yaade Dakar min mawɗo on to janoɗo ɗo Dakar o janoɗo hikka Dakar o ceerno tini ko kanko nde ceerno tini tun ko kanko nde wonno ceerno no andi ɓe nde wonno ceerno kam no andi ɓe ceerno mawnini toon alhaali maɓɓe ceerno mawni hikka Dakar toon alhaali maɓɓe ceerno oɗo sabu ceerno oɗo humpiti ɗimo humpiti jinnaɓe maɓɓe ɓen ɗo Basiru noon wonno hakkude makko e ɓen ceerno Basiru jinnaɗo oɗo ceerno men ɗo wonno hakkude maɓɓe mo andi ɗum ko ɗum waɗi ceerno men mawɗon toon humpiti ɗum ha ganden fof ko dokkal guine ɓe anden tun ɗum ɗo fof nden noon moƴƴereji fof ko dokkal leydi Guinée Bissau ni okka ɗum so tawi en yiiɓe dembel wuuri ɓen teddinen ɓe dey ko sarifaɓe kadi ngal dental ko tedduɓe kadi e ngal dental yo Allah wallu noon yo Allah reenu bijahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallama joni tan ceerno Ibrahima alayhi salmini ɓe weltima ɓe weltanimama e andudema nden ɗum kamɓe ɓe weltori ɗum no feewi ɓe maaki ɗo ɓe tawi tumɓe wi ɓe maakay ɗo weltare maɓɓe nen fof sabu Moussa Diaw ko maakaniɓe e ma o haalni kam hen ko heewi o haalanima ko heewi ɗum waɗi mbimomi nde gila mo haalni kam noon gila nde Moussa Diaw haalani ɓe ɗum ɗon tintini ɓe ɗum kadi e ɓeɗo Hammadou Sar en gari ga e Hammadou Sar en gari ko ari ga o wi mbiɗa aɗa yiɗi jotodirde e meɗen o wi mbiɗa aɗa yiɗi jotodirde e dental ngal to Madina kadi oɗon ngara kadi oɗon ara Dakar paƴama on Dakar noon wonno no heewi yimɓe ɓe teskaki Dakar noon nde wonno ene heewi yimɓe kamɓe ceerno ɓe teskaki mbimi Moussa Diaw o wi Moussa Diaw kadi so en jeehi hikka de si Allah jaɓi si en yeehi ha benten gabon minne mi anda ceerno Ibrahima yen ha benten gabon ɗum mi anda onno ceerno Ibrahima mi anda kadi saare nde fof yo Allah moƴƴini yo Allah wallu bijahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hunde noon wonno siforta wonno neɗɗo waɗirta moƴƴi ko yo haala so tawi haalama kanko on ɗo waɗaynoɗo o ɓeyda tinnade goɗɗo kadi no wawi yiide ɗum walla nana ɗum yiɗa kañum kadi tinnade ko ɗum waɗi haaltude moƴƴere nen ko ɗum ɓuuri moƴƴude yo Allah wallu ceerno en wi ko ceerno Ibrahima haali ɗo ko an ceerno Ibrahima welto a heeɓi ɗum inchallah sabu mbaɗowo ɗum o hande sella ha yetto ceerno men Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiallahu ta'ala anhu eɗen joguimo bonto Madina to ko kalɗa ɗo ko fof ɗum ko e jonde wotere e jonde wotere tan woni ko o waɗata ɗum kala nde garanɗa ɗum ha toon so Allah jaɓi ma a heɓ fofof ha keɓa ni goɗɗum ko a miijanoki ɓe maaki ɗum ɗo ko Allah no fellinta moƴƴinde no mbiɗa ni muqaddam
ena moƴƴi ala ko foti de ala ko foti de ko rutuba ko garat ko ɓe ɗum ɗon ɓey ko garat anda ɗum ɓe nder lawol Cheikh Ahmad Tidiane ɗum ɗon ko martabaji hono ko tampon galonji e nder galonji Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu ayen neɗɗo noon mais e militaire e maaki ayi e neɗɗo ona militaire o wona o joggo o wiye général kono général ɗo ɗon ko ɗum ɗo goto joggi ko hoodere wotere jogoto mo ɗiɗi no woodi kamɓe fof ko ɓe général kamɓe fof de ko général ji kono ɓe fotani de ɓe tati no woodi mo tati no woodi nayi no woodi ha joyi fof général ɓe fof ko ɓe général ji kono noon koode ɗe ɓurondir kono noon ko koode ɗe woni ko ɓurondirta muqaddame ɓe kadi ko ni kadi woni ko ɓe mbaadi piilowo général o noon waɗa koode ɗe on nana Madina to jooɗi enen fii ko ɗum ɗaɓɓeten ni yo Allah wallu ɓe bisimama Madina benten fof ɓe bisimama ɗum Madina bisimilla moon ɓe beltima kadi feññindema ɗum ɗo ene waɗi nafoore no feewi yo Allah wallu pelliten kadi liggade si hawaɗa muqaddam so tawi neɗɗo yeehi ha o waɗama muqaddam tijaniya ko woni ko ɓeydata muqaddamagal ngal kon fof ko liggade nde liggade tijaniya o tijaniya noon haɗani tan e rokkirde lawol haɗani tan de e rokkirde lawol ko mbatta ɗo ko tijane ko mbatta ɗo ko tijane woni e wadde jangguinde ɗo julna jama yaha innoya yaha humoya dewgal yaha walla julɓe kala duttiɗo yaha lootoya ɗum ɗon ko fof ko gollande ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala anhu ɗum ɗon koye neɗɗo on koye gollude so waɗa muqaddam Tidiane ɗum noon fof ɗen geɗe fof ene soomi e muqaddam he kono noon tottirowo étaluji on ɗe koode ɗen o on kadi no andi ko waɗata e almude e maaki on ɗon kadi no gueli ko waɗata e on almuɗum ɓe piilata neɗɗo général ɓolo ma ɓe jiiya ɗum mo ma ɓe yiyama Allah noon no okkiɓe birnidi Allah no okkiɓe birnidi ɓe gandat hol garade tolnodirɗa hol an neɗɗo on almudo hol garade mo tolnodirɗa ɓe gaddama ha on sa ɓe addama ha ɗon nde wonno so jomum ɓurnama ɗon nde wonno so neɗɗo on ɓurnama ɗon taw yettaki jogui kadi ko lorata ene jogui kadi ko lorata seeɗa yarata ɓe maaki ko seeɗa yarata yo Allah wallu en yo Allah wallu en haalde wadde ko haalti ko kalnoɗen ko haalden ɗo ko yo Allah wallu en ɗum yo jaayi sirluji sabi e maaki ɓe faduma Madina ɓe fadi benten fof tana kanko ceerno Ibrahima ceerno oɗo ceerno Ibrahima feññinde nde e suude nde fof ene moƴƴi ceerno wi feññinde moƴƴere e suudude moƴƴere fof kono ene moƴƴi tan fof ene moƴƴi tan kono feññinde nde kono noon feññinde nde e yii ko waɗata ko goɗɗo ne wawi yiide ɗo batu men goɗɗo ene wawi yiide ɗo batu men yiiɗa mo nana ko haalten ko yiiɗa Madina yiiɗa ceerno yiiɗa ngallo den tan tawa koko kalɗen ko addanimo heɓde ɗum ɗum waɗi haalde nde koko suɓa yo Allah wallu noon yo Allah reen bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam wadde finde ceerno Amadou Tidiane Ba ɗum ɗon min falaka yaltade wadde finde wotere mi meeɗa moyde zaharat tan ɗum noon e ruwaji ko limmotako nde suume arinde e nde corona arinde min uddani juma amen min juuli ha laamu ngun tini hen ande jala ɓen tan aywa mi hoyɗi ceerno Amadou Tidiane Ba hoyɗimo e suume mi hoyɗimo o yani moni kan debbo goto o yii e ruya makko mbeɗen arna aɗo laamu ngun arani men aɗo haali bisimilla moƴƴi kono mi hoyɗi général o dande feeway ɓe arri men ɗo e suuma mi heɓili ha paari min e jarga o mais wimi jarga o se an wiya ko mene sarde murti ɗum winoma o wi ala sokeɗa an tan wiɓe ko noon tan o wi ɗum wawata wonde wimi to sarde murti miɗo andi min alta min jogotako probléme sabu jillan ceerno Tidiane de ɗum wona sama kala mais ha gaabo
ɓe namni men ɗon juula wi meɗen juula de walla meɗen juula min haale an goto on wi e kiriwol o wi min jibi o naati ɗo ko cukalel kono yeeso makko ngo hawnide ɓandu fof maayi eyyi wat ñawɗe mo duwa woppe ɓe yaaha jarga o ko haalno ko wiya hono wiyata wi kon ni wiyetemi ɗon o hadda ene mo jooɗi ɗo ɓey men duwa wima ala sukal sumaye tan ni o wino ceerno min gari ɗo de ɗo refti min beltinoma min beltima saabu nde min gari ɗo de min kadi min beltima ari ha on jiiti woppitimi men gila ka duhiɓe ha ka suddiɓe fatiha e salatul fatihi